Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, giniral jamma bela heto bela. En ngarti haa hannde e jokkude ɗo binndannde e nguurndam neɗɗanke, deftere mawɗo men Yero Dooro Jallo. Eɗen ngara ɗo e ngol ɗo daarol, gorko kiroowo. Fulɓe mbii, weli reende ko ndariiba, kono wonaa ɗuggitiiba ene rewi e colli. Gorko gooto meeɗiino wonde kiroowo haa ɓurti keerol. O hoolaaki hay baam makko, alaa ko haali mo jiidi yumma e baaba. O ronki hoɗde wuro, o eggani hoɗoyde ladde, tawi ko kanko tan e debbo makko. O mahi toon galle, o taarni ɗum tata tooka. O sali hay waɗde heen damal, o yondini e ŋabbirgal makko ngal o ŋabbirta ngal. So o ŋabbi, o jooɗo e dow ɓalal he. Hade makko telloyaade, o ɓamta ngal, o heettina nder. So o jippiima, o wakko ŋabbirgal makko, o mofto e nder galle. Wuro ngo fof naji bonde e oɗo gorko. Waɗi sahaa gooto, suhaaɓe wuro ngo fof njiɗi seŋnoraade mo, tawi ɓe kaaɓiino wayni. Ɓe pelliti waɗde mo aawasaagal ngal ngannduɗaa hawo maayo o yejjittaa ngal. Ɓe njehi, ɓe tafoyi bahanal mawngal potngal no nguunu gertooɗi ni. Ɓe ngacci haa hiiri, ɓe mbakli kaddule maɓɓe, ɓe ɓoorni kaddule nannduɗe e kaddule watulaaɓe e gollantooɓe laamɗo. Ɓe ndoondi bahanal maɓɓe, ɓe payi to hoɗande gorko kiroowo to. Nden ɓe ngari haa ɓe paandiima galle o, eɓe ngondi e ngal ɗo bahanal, yimɓe njeegomo ina ndoondi ngal, kadi eɓe mbakki caawli goɗɗi. Eɓe ndaggi ndaggina e ngal bahanal haa jiiɗoɓe kala e ndin ɗon mbaadi fof sikkata ko jawdi laamu keewndi ɓe njogii ɗon. Kono tawi noon woni e nder bahanal he ko suhu gorko ŋarɗuɗo mo hono mum alaa e yodde e oon yonta. Ete ko oon gorko kiroowo añi so nani innde mum, alaa ko haali yiide mo. Te kadi debbo ko oon suhu gorko tan yiɗi haa yejjiti hoore mum. Nden ɓe ngari haa ɓe paandiima galle o, ɓe ngoni e noddude. Joom galle o ne ko laaɓaaɗo. Nden o nani dille maɓɓe, noddaali maɓɓe tan, o ƴefti ŋabbirgal makko, o ɓaari, o ŋabbi, o ari, o salmini ɓe. Ɓe calmiti, ɓe mbii mo, "Minen de ko jawdi laamu min ndoondi ɗo, te ko ngoye wuro min payi." Nde ɓe njofnata haala maɓɓe, ɗoon e ɗoon o wii ɓe, "On mboniraama. Ngo wuro fof ko wuyɓe, ko fenooɓe, ko jikkuuji maɓɓe bonɗi egginimi e wuro he. So on njehi tan ɓe ngujjan on. So on mbaawi tan taaroɗen." Heen gooto e suhaaɓe ɓe wii, "Min tampi, sibu ko min ndoondi ko kaŋŋe ina teddi, ete ko jawdi laamu. So wonaa noon, mballaa min, aan kam ka koolaaɗo." O dejji seeɗa, o wii, "Miin de, mbiɗo waawi moftande on ndi hisa. Kono hono no njiiruɗon no galle o ni, sabu am waasde hoolaade e ngo wuro huɗaango, ko ɗum haɗi mi waɗde hay damar galle e tata he. So wonaano ɗum, mi moftanto on wahande mon haa nde ngartuɗon fof." Suhaaɓe wuro ɓe mbii, "So tawi tan ko caɗeele ŋabbingol ngol, emin mbaawi ŋabbinde nde. Ɗum kay, ɗum fawi tan ko e jaɓgol ma." Joom galle o jaɓani ɓe ɗaɓɓal maɓɓe, caggal nde o wii ɓe yo ɓe cabbo haw yaha nder galle o arta. Ɗum noon ko haw moftoya debbo makko. O arti, o wii ɓe, "Holno foti balɗe ngonoton toon?" Ɓe mbii, "Yontere wootere." O wii ɓe, "Ɗum noon, so oɗon mbaawi ŋabbineede." O waddi ŋabbirgal ngal, ɓe mbaddi heen haa ɓe ŋabbini wahande nde. Gorko ardii ɓe haa sara leeso mum no waalata ngo, yamiri ɓe yo ɓe njoƴƴin ɗoon wahande maɓɓe. Ko ɗum waɗi fulɓe mbii, "So aɗa doga huunde, ya rawɗi saaka e faggo ma." Wakande sokorto ko nder. Ko gonɗo nder o tan waawi soktude nde, omo wondi e coktirgal mum. Te joom galle o so fini tan dawat, wakko ŋabbirgal mum, artata so wonaa jamma walla kikiiɗe kiiɗɗo. So dawi tan, surga sokta wahande nde yalta. Ñande adannde nde, debbo ina winndori tan, haa surga o moyri, sokti wahande yalti. Nden debbo fini, yi sagata ina jooɗi e takko mum tan, fekkori. Sagata o waddi e makko haw ɗifti. Ɗum fof noon ko sabu weltaare debbo o e sonaare mum, gilli ɓurtuɗi keerol e suho gorko o. Ko ni ɓe puɗɗori gondigal maɓɓe e ngal galleyal, kamɓe tan ɗiɗo haa yontere timmi. So joom galle yalti tan, surga sokta wahande, kañum e debbo ɓe keɓa dow leeso. So gorko ɓadiima joftude tan, surga heɓta nder wahande mum ɗaano. Ɓe ngoniri noon haa yontere nde timmi, joom wahande en ngarani wahande mumen. Ɓe manti gorko o haa ɓe tampi, ɓe kaali kala ko ina welanno neɗɗo. Ɓe mbaddi e wahande haa ɓe njaltini nde galle o, gooto e maɓɓe wi, "Min de mi ƴeewtoto so jowdi ndi ardi." Gorko o wi ɓe, "Mate a hoolaaki mi?" Ɓe mbi, "So emin kooli ma noon, ɗum ne haɗa min ƴeewtaade jowdi laamu." Ɓe nguddiri wahande tan, surga gonɗo nder o hafti, dari, focci, tawi ina wayno jam, ina nawdi yodde e yonteede fof. Nden joom galle o yiimo tan, wayno jiilaaɗo ni. Surga o wi, "Ndehe debbo ko ma hudde." Surgaaji peɗɗiti jaleeɗe, ina njalkira mo. Ɗon tan gorko o geddori hay galle mum e debbo mum, Allah e metto fayi nder ladde, omo yaha, omo duha, omo woya. O yehi haw tampi, o tawi gorko goɗɗo ina rema, ina haɓɓi caaynol ngelooba e dadorde mum yililal, ina e dow keesi ngelooba he. O salmini on, o ñaagi ndiyam. Hade on addude ndiyam, tawi o jooɗiima, omo battini. On addini mo ndiyam, o yari haw ɗomɗiti. On naamndii mo, "Banndiraaɗo, holto ummiɗaa jooni? To paaɗaa e ka ngonka ka njiirumaami?" Gorko o haalani mo no waddi e surgaaji wuro mumen, e no ɓe njamforii mo njamfa mbonka koynoowo neɗɗaagu fof. Ko ɓe mbaɗi mo ko no bonniri ɓernde makko haa ɗo wonta hoolaade debbo ko heddi e nguurndam makko ko. Joom ngesa o ndaari mo tan, jali haa jala mum saami. O wi mo, "Onon on nganndaa rewɓe, ko min anndi rewɓe. A yii ba ngelooba ngonba e nder ililal he, ko joom suudam. A yii ngol caaynol, ko e dadordam sinndi. Paafalam, taaɓal mabba caggalam. Ko ni debbo reenirte. Jooni mami holle haa ngannda ko debbo woni toon, so wonaa ɗum a gooŋɗinta kam. Mbiɗa rentin ma gila jooni, mami holle joom suudam, kono woto ndaar mo, woto salmin mo, sabu o suusa worɓe. Waɗi ɗum ko gila ndesmomi, o yiyaani gorko goɗɗo ko wonaa min. Ɗum noon, sa leƴƴi momo tan falo. A nani?" O wi, "Eey, mi nani." O memi ginol ngelooba mbela eɓe jusoo tan, haa surga wi to dow ngelooba to diwal ñayi, sirkoyi to, dogi. Worɓe ɗiɗo ɓe ndaarondiri, ɓe ndaarondiri, ɓe ndaarondiri, ɓe muga. Kaawis nanngi ɓe e oɗo bone mo ɓe njiiri gite maɓɓe. Ɗo tan koɗo makko dogi ɓenni. Kanko ne o rewi e mum, eɓe ndoga e ladde, gooto fof ina woya metti mum, ɗe debbo mum ma waɗi ɗum. Ɓe njehi haa ɓe ngari e beelel, tawi ɓe ɗomɗi, ɓe njari, ɓe njooɗi. Joom ngelooba o wi, "Min de, mi harmini resde aduna." Joom tato wi, "Min karminmi ko haaldude e debbo fof e aduna, ngam o bone mo njiimi e maɓɓe. Min kulmini ko woto mi wontude taƴoowo, mbiɗa wara rewɓe." O wi, "Ko ɗum tigi poɗɗen waɗde. Mbaren ɓe haa ɓe maaya, Allah bonni ɗi jinneeji." Eɓe njaha, eɓe ngoyto rewɓe e ko ɓe njiyi e mumen ko, haa ɓe kawri e ceerno ina wondi e 300 mbabba. Kanji fof Ɗi ndimndi ko defte, tawi ceerno o woni koye artude njannganaagu ne faati wuro mumen. O yiidi jaŋdeele ɗe fof, haa teeŋti noon e jikkuuji rewɓe. Ndeen o yii ɓe eɓe cuppitoo e nde ladde, o naamndii ɓe ko ɓe njahata. Gooto heen fof fillanii mo bone keɓtiiɗo ɗum, mo debbo mum mo holli ɗum. Ceerno o ndaari ɓe, jali haa hekkiti jaleeɗe. O wi, "Haa goram, ƴeew ɓe ko majjuɓe masalan. On njii sagataaɓe, ɓe rewɓe ɗeɓi boomde on. Onon, on nganndaa aduna. Miin hooram, mi yii hono ko njiinoɗon ko, ko mi desnooɗo, peeje maɓɓe e mbonki maɓɓe ɗeɓi boomde mi. Subaka fof eɓe kolla mi najooje kese ɗe hakkille waawaani miijaade haa pellitmi woppude ɓe, tawi mi tampi won kam haaɓi. Ngoppumi ɓe, njaami janngoyde jikkuuji rewɓe. Mbeɗa fiɓi e ɓerndam mi wonta resde debbo so wonaa nde paammi jikkuuji maɓɓe. Haa ɗo debbo bettata kam e aduna." On njii ɗiɗo bamɗi? Ɓe mbii eey. O naamndi holno ɗi poti. Ɓe limi, ɓe mbii ko 300. O wii, kanji fof ko defte ɗe ndimndi, kala heen waalaare ina waɗi 50 deftere. Hay heen wootere jiidaa e wonnde nde, te kanji fof ko jikkuuji rewɓe ɗe kaalata. Kamɓe ne ɓe naji, kono ɓe njooɗaa o ceerno e ganndal mum haa ko ɗoon waawi haaɗde. Ceerno wii, "Ngaree mi rokka on peeje, mi janngina on hay so ko binndanɗe ɗiɗi tan ma yon on, sabu on paamat rewɓe no feewi." Worɓe ɓe njaɓi haala ceerno, njaadi e mum haa ɓe ngari e wuro, ɓe mballini ɗoon. Ndeen ɓe pooftiima, ceerno noddi ɓe ngam fuɗɗanaade ɓe winndannde adannde e jikkuuji rewɓe. Ɓe ngoni heen haa ɓe tampi, ɓe leloyi. Ndeen noon, yimɓe mbaɗatnoo ko so hoɓɓe ngarii e galle, joom galle o jaggat cukalel ƴoccungol, heettina ɗum e hoɓɓe, ina addana ɓe kala ko ɓe potata ɗaɓɓude e galle he, gila e nelde haa e addude ndiyam. Tawi joom galle o jogii ko cukalel dewel, heettini ngel e hoɓɓe ɓe. Ko ceerno sokli fof ngel adda. Kono ko o ceerno haalata e rewɓe ko fof, cukalel ngel ina heɗi. Ngel haawaa hono oɗo ceerno baaɗo ni fuuyde wiirata ina faami jikkuuji rewɓe. Holno neɗɗo wiirata ina anndi ko rewɓe fof miijotoo e ɓerɗe mumen, jooɗoo kadi ina yenna rewɓe ko aldaa e hormaade ɓe, ina ñiŋa ɓe ko aldaa e teddinde ɓe. Ndeke noon, on ko gorko ɓurɗo fuuyde e majjude, kono ma ngel anndin almuɓɓe ɓe wonde o ceerno anndaa hay ko hirtinoo saka jikkuuji rewɓe. Ni woni kanko cukalel ngel tawi bammaggel ina waranatnoo ceerno jawdi, ngel leppini bibotooje maggel ƴiiƴam jawdi haa wojji coy, ngel suuɗi ɗe. Nden lelnde yoni, yimɓe puɗɗiima lambude lerɗe, ceerno ɓoorti tuuba mum ina lelo. O noddi boombe ngel, yo ngel ar loowana mo ndiyam e satalla ko lelori. Ngel ummi, ngel ƴoogi satalla ka haa heewi, ngel nawi nder suudu ceerno. Nden ngel naati nder suudu tan, ngel fukkoyi e dow leeso, e ngel wulla, e ngel woyto. Ceerno naamndii mo, "Hol ngonduɗaa? Deƴƴu ɓinngel am." Ɗoon e ɗoon, yimɓe toɓi e dow ceerno e boombel. Ɓe ne cikka ko mboddi soppi ngel walla ko wayi noon. Eɓe naamndoo ngel hol ko heɓi ngel. Ngel wi ko ceerno yani am. Yimɓe njuurnii, njii cukalel ina wojji coy ƴiiƴam. Baabiraaɓe kocci cabbi, mbii ma mbara ceerno. O saay saay wiya ko ceerno, rutto ina yana e cukalel ndewon. Yimɓe ɓe, gooto fof ina ƴattoro bannge, moƴƴuɓe ina paloo fitina. Nden almuɓɓe ceerno ɓe njuurniima, njii ko yani e ceerno mumen ko, kamɓe ɓe padaani laaɓeede ko ceerno jogori waɗeede. Ɓe ndogi, ɓe naati e ladde. Ceerno nawa galle laamɗo ina jogori ñaaweede. Laamɗo wi yo ɓe njaŋtu. Bammum cukalel jaŋti no ceerno jipporinoo ɗum, haa o joofni jaŋtowol mum. Wadde cukalel ngel o holli ɓe. Ɗo tan laamɗo muga, Sali ko yii ko, kono yedditaako. Laamɗo yecciti he ceerno o. O wii mo, "Aan kam, ko aan waɗini ngel cukalel?" Ceerno heɓɓiti, "Alaa, wonaa miin." Ɗo tan laamɗo laawi, "Jam, mbaɗa bone poɗɗe ni mawnude e yeeso yimɓe fof, ngara aɗa yedda. Jooni mbiɗa ko min penat. Jooni noon tawde a jaɓaani qirraade, min ñaawi e ma warngo." O sali haala awas e jamfotooɗo bonɗo. Ceerno haɓɓa haa ɓiici. Yimɓe fof ina ndari, ina ndaara. Laamɗo ina jooɗi, ceerno ina jogori wareede. Haala ko heddi so wonaa warngo ina siina e dow ceerno, boombel adda, yimɓe fof ina ngullani mbi, "Ko ngel ɗo boombel ceerno, ko ngel ɗo boombel keccel ceerno bonni. Ko ngel ɗo boombel ceerno bonni." Cukalel ngel wi ene yiɗi haaldude e ceerno ko adii nde warate. Ngel ari haa ɗo ceerno haɓɓa ɗo, ngel dari e yeeso ceerno. Ngel wi, "Ceerno, holko mbiɗa? Haa hannde aɗa anndi jikkuuji rewɓe peeje mumen. Nani aɗa anndi jogori wareede jooni sababu nde rewɓe. Holko ganndal ma nafi ɗo hannde? Holto bamɗi ma e defte ma ngoni? Holto almuɓɓe ma ngoni?" Ɗo tan cukalel hucciti e yimɓe, wi, "Mi funta ɗon koy. O ceerno hay huunde waɗaani mi. O memaani mi ni." Ko ɗoon ngel jangtini yimɓe no ngel waddi e ceerno, e no ngel nanno ceerno ina haala, ina yenna rewɓe e jikkuuji mumen. O wi, "Njiɗmi anndinde mo kanko e almuɓɓe makko fof wonde alaa ko ɓe mbaawi, alaa ko ɓe nganndi, saka eɓe njanngina jikkuuji rewɓe." Yimɓe fof muga ndonki ko kaali Allah e kaawis. Ceerno Allah e mum najje bonde, woppi defte mum e bamɗi mum, dogi, abbi almuɓɓe mum. Ɓe mbi Allah anndini Adama huunde fof haa heddi jikkuuji Hawwa e boombi mum e ceemedaali mum, suka heen e mawɗo heen. O wi, "Yama ɓoydigal holle heen seeɗa." Ko ɗum waɗi fulɓe mbi, debbo ko kañum hirata hoore mum, mo ayni debbo jofnata. Ngol ɗo tindol ne, ko ɗo haaɗi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.